محمد ذي البيان حمدا لمن أتقانا من كاس زوج شرنا شيخ صلى عليه الكريم الحمد لله الذي رزقنا محبة التجان في قلوبنا وزادنا فضلا على أن كنا من أمة الهادي الذي وهبنا وخصنا بين الأنام بالإمام سيدنا أحمد صاحب المقام ثم بفضله ومن مصطفى لأحمديين الإمام المكتفى شكليت الله يجول محمد صلى الله عليه وسلم en garti e yewtere men ɗimmere ɗo e tele men tele bedda e gardugol opoma yew jogui noon yewtere ko musidɗo mon almudo pewɗo hande yewtere men nayiruɗen koye deftere ceeru cheikh ndo wiyata innal karamati ma nilil maramati fi wirdi cheikhi bila sakkin wa ribati duttiɗen hande koye lawol cheikh tidiani mo ganduɗa ko woni aboul fayidi miftahul wilayati o wi innal karamati ma nilil maramati fi wirdi cheikhi bila sakkin wa ribati o wi hebde ko yinno tawne wonde e teddungal aɗa heɓa ko jinnoɗa taw alda e teddungal aɗa wasa hebde ko jinnoɗa taw a dañi ko teddungal kono keɓa ko jinnoɗa tawne wonde e teddungal fi wirde cheikhi bila sakkin wa ribati ayi mboɗo wawi yidde ma hunde mi ara mbiya kam wallahi ala ɗo so tawi no wonnoɗo mi rokkete ayi mi heɓani ko jinnomi kono mi dañi teddungal ayi mi arayma mi wima rokkam kaalisam mbiyami rokkani dugden ƴettodiren jaaden commissariat ay joɓa kam kaalisam kono mi heeɓi ko jinnomi kono mi alda e teddungal kono keɓa ko jinnoɗa tawno wonde e teddungal ko fi wirdi cheikhi bila sakkin wori baati sikki ala sikkitare ala sikkittoɓe nanana hen galal ko nangude lawol cheikh tidiane radiallahu taala anu wonno lawol cheikh tidiane ceercihi wi wo wirduhu mudhirun qalbal muhibbi lahu fa uddana rabbi min ahli lmahabbati o wi wirdu cheikh tidiane ene laɓɓina ɓernde jiɗɗo cheikh tidiane wadde fa uddana rabbi min ahli lmahabbati yo allah limta ene yimɓe yiɗɓe cheikh tidiane ceer cheikh wi cheikh tidiane faqal wilayata aqdaban wa gayruhum cheikhi aboul faydi miftahul wilayati o wi ko kanko woni abal faydi kanko woni bamum joom cottirgal waliyagal o woni aboul faydi miftahul wilayati kala gonɗo e aduna hen jarta koye faydu cheikh tidiane radiallahu taala anhu ɗum woni o wi rabba bila khalwati faqal wilayata aqdaban wa gayruhum cheikhi aboul faydi miftahul wilayati o dadi gudbuji o dadi ɓe gona gudbuji faqal wilayata aqdaban wa gayruhum cheikhi aboul faydi miftahul wilayati pourquoi atahu rabbul wara ɗum ko allah rokkimo kadi ko allah rokkimo ko malam yanal ahadun min al akabiri la madin wala aati ɓennuɓe ɓe keɓani ko heeɓi ko aroɓe ɓe dañata ko heeɓi ko est ce que cheikh tidiane wonnoon kanko cheikh tidiane lahul maqamatu indallahi lam yaraha ahadun siwal moustapha hayril bariyati omo jogui place to allah ɗo omo jogui garaɗo allah ɗo hay goto wawa andude garaɗo hay goto wawa yiide garaɗo siwal moustapha so wona afa kodda gorko goto fittandude ñol woni rasulu sallllahu alayhi wa sallam ceer cheikh sinno ɗum ne wonno kay aduna fof jaɓalawol cheikh tidiane o wi low anna rabbal wara sirra ɗariqi ara la sabagu ahdahu sabagan najibaji so allah hollanno aduna o sirru lawol cheikh tidiane ma yimɓe dogo ena nanga lawol cheikh tidiane hono no pucci dogoji ena nangira lawol cheikh tidiane garɗen ha ɗon jimɗen e pular pour jangguinde wonnoon haddul kalami ma fadal mustami nafoore haala komo kaldara o faama ko jiɗɗa haalde ko e mbiɗen mi yetti allah nde waɗi kam jiɗɗo tijjani sabu ɓuuri tijjani keewi mankani soko allah kaldumi ɓuuri mane heewi famɗani cattam limde leeɓi hoore ɓuuri webde e limtude ɓuuri tijjani mo finiri limtude ɓuuri tijjani o gaynata hakkude duuɓi e ñalawmaji mo allah yaññani fof mum haydara fannani mo allah hebbinani fof mum haydara famɗinani almuɓe tijjani ni keewi needi hay gandal famɗani allah waɗi min jagguɓe lawol tijjani ha goɗɗo e taw nimsani yo allah waɗi min adiɓe ɓe cakkitaki lawol tijjani ko lawol gonga ngol gajortaki ngol naggama ngol ɗaccetaki hayso gongol dañama sarama ngol takkitaki ko heewi e ko famɗi fondetaki joom hakkillaji tan kalɗa pamar hakkille tawtortaki ɗum woni lawol cheikh tidiane wonno lawol cheikh tidiane ceeri tigi wi wirdun karimun azizun nafiun siqatun eyyi kono ko sabilu waslin ila kulli futuhati o wi wirdun wirdu a karimun ko teddinoɗo a karimun ko tedduɗo azizun teddinowo nafiun naftowo siqatun ko hoolare sabilun ko lawol ila kulli futuhati
kala ko jiilorɗa aduna ma nanngu laawol Cheikh Tidiane so jawdi jiɗɗa nanngu laawol Cheikh Tidiane so tawi ko ɓesgu jiɗɗa nanngu laawol Cheikh Tidiane so tawi jiɗɗa ko ndiyam janngu laawol Cheikh Tidiane jiɗɗa ko dañal nanngu laawol Cheikh Tidiane an jiɗɗo resde nanngu laawol Cheikh Tidiane an jiɗɗo resede nanngu laawol Cheikh Tidiane an jiɗɗo jaaƴade sa ɗannimo nanngu laawol Cheikh Tidiane an jabbuɗo sonde nanngu laawol Cheikh Tidiane an jaado yiɗo artude dow jaam nanngu laawol Cheikh Tidiane an jiilo yiide yiitude nanngu laawol Cheikh Tidiane an gonɗo wittude ni yiiɗo ittude nanngu laawol Cheikh Tidiane hol toon ay wona wi sabilu wasli ila kullil futuhat ay sen duttima e Seydina Aliyu karramallahu wajha gorko goto mi yiɗi arde makko wi Seydina Aliyu min mboɗo jogii sukaɓe kono mi ala ko ñaami wallam eno dañino ko ñaami Seydina Aliyu wimo ya wuure astahfirullah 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 o yeehi goɗɗo ari wi Seydina Aliyu min mboɗo jogii ko ñaami kono mi ala ɓesmu o wi ya wuure astahfirullah wuure astahfirullah goɗɗo ari wi Seydina Aliyu min de min jabbi kono noon toɓa arani Seydina Aliyu wimo ya wuure astahfirullah ya wuure astahfirullah waaji goto ene takkino sara Seydina Aliyu wi Seydina Aliyu min de ko makone hayimi Seydina Aliyu ko woni o wiya dañiɗo ñawɓe tato ɓe ndendani rafite médicament maɓɓe goto oɗo ko ɓesmu yiɗi astahfirullah ɗi oɗo ko jawdi yiɗi astahfirullah oɗo ko toɓo yiɗi astahfirullah Seydina Aliyu wona min wi noon wona nelaɗo Allah wi noon hol biɗo noon ko Allah wi noon Allah wi استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبني إلى آخر الآية أي ويقول الله إمسنا ده متلين اليوم إمسنا ده مأدى بسمو إمسنا ده مأدى هلوم مأدى دانيال وده تشرشي كوبيكو كوغون سبو يردو ساننجيدم أروان نبيراكو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله وينو مسار جنگ القرآن فاستعيذ بالله يا مولا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم so tawi aɗa commence o janngata ko fatiha eɗen nganndi fatiha woni ummil alquran bange so tawi a gayni paaɗa ko astahfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum to paaɗa istahfiru rabbakum sa gayni ndewɗa ko la ilaha illa allah ko kalimatu tawhid kala gonɗo e aduna he tagatamo ƴiiƴam makko dagade tan ko wiyani la ilaha illallah so tawi o wi so wi la ilaha illallah kala keefere gonɗo e aduna e caliɗo allah allah ne yoɓamo baraji fodde hefreɓe aduna ɓe ceerno men ceerno guiɗaɗo koyta mo kahayni o haali ɗumen nene o wi julɗo so wi la ilaha illallah allah ene yoɓamo baraji fodde keefere gonɗo e aduna caliɗo konngol la ilaha illallah julɗo so tawi wi la ilaha illallah kala caliɗo konngol la ilaha illallah o dañi baraji muɗum fodde nobo fotiri ko noon baraji makko e konngol makko noon fiyata sa gayni naata e salatu ala nabi allah subhanahu wa taala ala ko wi yen mbaɗe aduna he o waɗi so wona ɗum ɗon allah wi yen juul o juulani allah wi kajje hajjani allah wi jeehe makka allah yahani makka allah wi ganarma koore allah hoorani itte askal allah ittani askal kono allah wi mbaɗe mi waɗi ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ndeke ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ɗo gata geewi wi ya hubbu nabiyi barani hawiyati fallahu ya'lamu rabbi mimma ulagi fi sadri فشاركوني فيه فزتم فقد إلى صبري فخففوا الحمل عني ستم تنالوا بزخري صلوا عليه جميعا يا هؤلاء لأجري صلوا عليه جميعا يا هؤلاء لأجري يا سادة النجبا كونوا وعاتا للذكر خلوا التكاسل عنه من الدوائر بفضل لأنتم في الظلام نجوم قرن في دهري فلازموا ذي الطريقة سفينة القلب كل السفائن غاصت في الدهر تجري ay ɗum lawol Cheikh Tidiane nanga lawol ngol baleɗa ceerno wi ɓe mbi ceerno sinno wirdo ko malal sinno wirdo ko dadal aduna fof jagganno ceerno wi kam naala fatahan animan safiyan ajilan eyyi kono ko muridu cheikhi abi kullil fuyudati no foti aduna o jiya neɗɗo o wona malaɗo yew ceerno Mouhamadou Samas yew ceerno men ceerno Aliou Thiam yew ceerno Mouhamadou Amin yew ceerno Daha Dukke yew ceerno Amane Nene yew Gata Guiyu yew ceerno Hamdou Rabbi yew ceerno Adama Gueye Ñanga
ƴeew alaji oumar de ligsebe ƴeew alpha demba ligsebe ƴeew ceerno oumar alpha ligsebe ƴeew mouhamadoul habibou de ligsebe ƴeew ceerno ɗaha ligsebe ƴeew ceerno ndiaye babaɓe ɓeɗo fof goto men fof ko muridou cheikh abi kullil fuyudat goto men fof ko almudo cheikh tidiane mo ganduɗa ƴeew cheikh ibrahima niass ƴeew alaji malik sy ƴeew alaji mamadou saïd ƴeew ceerno hamid baba ɓeɗo fof ceerno cheikh wiyata kam naala fatahan amiman safiyan ajilan ko muridou cheikh abi kullil fuyudat o wi man udda fi hisbihi kad udda fi saadi in lam yakun amina suwal ububat kala limtaɗo e fedde cheikh tidiane o woni malaɗo hawyeti asulul muridina wal awladu wobnumu damanu hayril wara fihin wa zawjati kala biyaɗo ko tidiane en ko yumma ko naati e defare makko bamma ko naati e defare makko ɓiɓɓe makko worɓe naati e defare makko ɓiɓɓe makko worɓe naati e defare makko ɓiɓɓe makko rewɓe nani kono ɓiɓɓe makko rewɓe ala hen ɗum woni yo Allah rokkan yidde cheikh tidiane radiallahu taala anu so Allah jaaɓi inchallah ma en jokkoy yewtere men e nder innal karamati ha deftere nde nde timmoya so Allah jaaɓi inchallah gane holgono cheikh tidiane haade ceeri cheikh wiyata كان حقا علينا قصر همتنا في مدحه إذ به كسر الغمومات فأحمد الله على انتهائه كحمدنا إياه في ابتدائه فنسأل الله بمهد الكرم الصلاة على النبي الأمي وآله وصحبه ذوي الهدى وكل مسلم ومن اهتدى صلى الله عليه وسلم.